Zainab min tawi ko Allah tawi sindemi seeɗa Zainab no kaldannomami ɗo de waɗa haala makko wona hen ko min cukkuɗa somi yiɗini yimɓe ɓe tina ɗum mi joga e fullo yimɓe fof dara wiya he ko ɗum ɗo e ɗum ɗo mo wolani ɗum ɗon kono tagi am noddudema e suturu saabu cikka noon ka neɗɗo suturu cikka noon somi haalnimama haajam no famɗiri en fotiri fof ma moftanam ɗum ɗon kono mi ƴeewi ƴewdima an ko woni suturu ko kam ala ɗum ɗum noon koye waajadema en tant que bandiraɗo gorko e bandiraɗo debbo jogoro suturu debbo moftor ko heewi e nder reedu hande an sa wi hande so Allah rokkimama joom galle Allah noon andi so Allah rokkimama joom galle joni an tawi joom galle ma joni wonti gujjo an gonɗa debbo mbeewa feere mon bona te suudu jogui ɗum ko debbo suudu ko suturu ko debbo hande ko an jeeyi suudu wadde ko an jeeyi suturu an to gonɗa ɗo sa dañi joom galle moƴƴi kala ko dañi e ko ala hay goto wasa andande mum kono an ya wi dande ma ya toƴƴi ɗum tan e aduna kala ko mbiyeɗa e kala ko mbaɗaɗa yo yimɓe fof tin ɗum moƴƴani maari ko sehilma wonko wuuri ka anda neɗɗo fof wonko jogui ko woni nder mum yiiɗa hay goto anda suturu ne moƴƴi laari kadi tinnoɗa mbañoɗa hoore ma daña suturu aduna sabu min ko mbeƴƴa kam goni so haalde Allah ne muusirma ɗon tawa e hadde kono comme baajo hoɗo mo ndentoɗa ɗi heure laji gila yantoyanima banggue goɗɗo kadi ko ɗo neɗɗo fuɗɗoto fenade ɗo jahrara haltoya kaari wi kam ni kaari wi kam ni kaari kam ha sa yi ha natti yiiɗi ko biɗo mo mbatta fewjide fenade aɗa fawa ɗum noon rento ɗum laari kadi komi ñaagui ɗum ren e wasiyu neɗɗo yo jogo suturu kala ko wawi wonde yo jogo ha tengto noon no lewru korko min hande o rokki kam baraji hay soko ɗiɗi a rokki kam ɗum baraji saabu no kalden mami ɗo nde hay goto tinani te a ruttima hanni ɗum woɗɓe ha woɗɓe nana jalaɓinte ɗon somi yaafay mon tan ko bakkar dañƴon hen wadde noon dañi suturu ni no yo suturu ne moƴƴi e jeyaɗo Allah jogo suturu ne moƴƴi laari eyyi ɗon kam mbarandi so Allah ɗo kom ñaagi ɗum tan ya dañi suturu ndeysan ko manɗaɗo placement nan fan wala dalal jam tawa eyyi nde tawi place am nan fana nan dalal jam anande aɗa jogui kam ɗo kam so leydi ndi ne wonno to hunuko muɓɓete tan waɗe école tan walla tan kanna tan hunuko soppe a nawetto Andre Mari jafoɗa e dalal mawo de wonko jinnomami nannare seeɗa eyyi ko jaam eyyi woppumi daro ala neɗɗo jottako e leeso esiko Mari mi ƴewtinima bamma o dumno fof mi yiyan ɗum ɗo e nder galle o neɗɗo kam cikkumi hay gañoma ko ma yiɗanta ɗum musiba te bamma wona gañam anani mbaɗo jogui droit saaha fof mbaɗa yiyatnomo e oɗo galle mi jooɗima ko timmi yontere walla balɗe 5 mi yiyanimo fawi ɗo koyngal makko te o wayratano ɗo omo arano ɗo omo humto ɗo saha fo mo natanno ɗo hay saha fo mo arano waɗa dakka koor joni mi nattu mi yiiɗo o waɗa ko nanɗo ɗo ko muusi ɗum
walla taw omo selli ɗum nde nanno kam ɗo pour namnade jammalle neraɗo mo jam fawmo tumti ya rasulullah an namdade fam mi fotama namnade meeɗa wadde hande noon waɗi neɗɗo wona ko meeɗa watta baba waɗanano omo e jaam omo selli hay caɗele goto wala alhamdulillah omona deeƴi omona galle makko omo deeƴi ala probléme alhamdulillah kadi so ɗum ɓenni ko min tan noddatno mboɗo kalmiso joni min hay ɗum ne meeɓi natti omona e jaam makko mari yo jaam ɓooy amin caggal an noddanoɗa kalmiso a natti noddude yo jaam ɓooy on ɗon banggue kedi yo Allah yewɓeede mo nulma noon e bamma sa heeɓimo téléphone walla jaada toon wimo bammodi wi no sohluma mo sohlimo mami haala eyyi yo noon min ko ɗum tan gadduno kam ɗo aɗa yaafo e dérangement o noon eyyi ini kami najan yarawde ko jam ala ko huli wadde de omo negi nuddudema ɗo henna ko ala ko huli wadde ni moto wiyat babam ni janimi ni alsan joɗoto alsan andal gorko ma fof ko yaadu tan an ko waɗama joɗade galle kaw sa ɓari halde kaw neɗɗo moƴƴo toñata hono toñmi ɗo kaw neɗɗo moƴƴo toñata kaw woppu ko mbatta ko a wona cuuɗel kaw woppu ko mbatta ko kaw alsan min mbaɗa moole Allah alsan min goppe kam wadde affronté kaw min waɗa neɗɗo moƴƴo toñoɗa elle kaji ɗo wonmo toñmi ɗo alsan min hono toñmi ɗo kaw sa toña wiyata toñi kaw neɗɗo moƴƴo toñata an kaw anen kaw e joni hono toñmi an kaw an kañum ka luɗɗomo ɗo noɗo waɗay luuɗama sal luuɗama suudu luuɗama hay sade ɓe ko winuma no bari luuɗema de no fota ko winuma gofo yo haade jeymu gofo yo haade jeymu kaw ana waɗa ɗum an towɗa ko ha jom suudu ko nder a rokka ɗum bone fiɗa so addimi si kaw mbaɗa ila ilallah alsan noon armi haalama ɗara salmagal kam mbaɗan jaɓa ɗum han min minaji suudu kaali tan ko alhaali violation domicile kaw mboɗo anduma an a yiyata jom suudu kaali dow min mboɗo anduma a yaran toon tan pour ɗum a yi an ko on cekkodiran ɗum son cekkodirno ɗum e alta ɗo ɗon fonnoɗa adorade namnoɗa kam ko mbaɗan men nder suudu ɗum kay mi yiɗa andu kaw ha pare neɗɗo toñata alsan woppa mbaɗde agressé gratuit mi yiɗa agression gratuit kaw neɗɗo toñata ananene ko mbaɗdanno ma kaw kala ko mbaɗa wadde makko noddumi yo tawi bo woɗɗo ko wondema hen mbatta nder kaw o galle mi ala ɗo changé nder o galle fof min je darmi haalama ay affaire luwas min kaali ɗo kam jiɗo wukkitaɗum e hunuko ma kaw wona luy wukki ɗum ɗum ɗo mi natti yidde nandara haala ɗum kaw mi yiɗa nantude ɗum e galle o kaw an kam o changement ɓuura yewde changement sa yii ɗum mbaɗa andi joni to poɗum fewde koyngalam te à part 2 heures de alsan hoto wattam intersection aɗa haalna kam ndi haalay kaw a nani kala kaw min de mi natti famde man kadi eyyi kaw kala namdiɗo kam mi alaka mbaɗa yiyam kadi eyyi kam wo yiɗi kam puttari kam ndira ko puttari kam wo yiɗi ɗum ane kadi a nana kam alsan min joni mi nattima joganade kumtare sandañi moƴƴi sandañi kaw ɗon kam haala gonga haalako ɗo ɗon kam kaw ɗum kam woto indi ɗum ni ɗum kam sa yiɗa kam minima kam wiye ɓandu meru kaw ɓandu meru banira ɗum kam wornade ni kaw ɗum kam ma nder kumtari ni ɗum kam woro endu ni kumtari kam arab yeyi ɗum kam nannaɓe haala ɗo kumtari a fiyaɓe naɓaɓe mi haala kumtari ɗum kam wawo
Biram mi weltanimama ha woni gonga machallah no murtannaɓe ndesa weltima ma no fewi no fewi eyyi mi yarnimi yafima eyyi aɗa addi haqqe ande de kaw lewru ko yiya ɗum ɗon goofi bargen juuɗon jam mom noddide Biram eyyi mom noddide kaw neɗɗo moƴƴo toñata ko woni kaw a ɓooyi hedde horom tooñ holɗum kaw ta hejjanam no juuɗe la ilaha illallah a famani arjo he hokki jooɗi guerre c'est la guerre ala woppunomi jooɗo ɗo wadde après guerre c'est la paix eyyi ko min kam mi waɗɗa kam he pe waɗe galle o joom waɗe galle o nda alsan toñange moƴƴani min mi ƴeewi eyyi min tooni Kalidou gila ngannduɗo no min toonimo mi ara mi tottamo jungo mi mo yarlu mi yaafumi ede kam tikkiɗo ji yeeso o Allah wimami Kalidou yarlu mi yaafumi konkedi ndesan aɗa mi ɓernde hedarara hen o wi kam kaw mi yarlima mi yaafima am kaw ɗum nafata Kalidou hollo ɗum eyyi an duccuɗa e koyɗe ma wiide Kalidou yallo mi yaafumi somi tooñi noon Allah seeɗi nafarama somi tooñi noon hay sa tooñi nafarama te so ari joni mi noddamo mi fondi en noon to télé biye hoto kaw min ko ƴiƴam dogare ɓandam ndude gorol ya dogani en mbordi dogani ƴiƴam dogoro maɗum min kam ko biridel dogane mi kay mi andama ni anan kadi kaw an kadi gonɗa ɗo ala yawu hunde fof ne wawi dogden anan kadi to gonɗa ɗo an hunde fof ne wawi dogden kadi min ɓuuri muusde men kaw an sa yi haaɗe yaɗodira ñafodire bononde wona min ma bodduno ɗum ko tagui kaw a nodda gam ndesul mbiyam ardiade min jafodirɗen tawa ala ɗo e waw goppa ham ɓerta kaw ala alsa moƴƴere faddetake ala kaw an firti woni joni an a laɓɓini hoorema a ɓawlini kam mi ɓawlinanimo nda Kalidou wi hay an o yaafimama ɗum anani ɗum holnaki Kalidou jafugol ɗum laari o yaafimama kon min kam so ari tottamo ɗum ɗo jungo ala kanko tottor min kay ganditumo o yaafi kanko tottor onon kam alsano ko nen ala ko neɗɗo kay min kay ganditumo o yaafi kanko tottor an kay tottatma jungo taw kanko toñma a heɗot kam kaw min somi tottimo jungo o wawi wiide eyyi taw yaafa e ɓernde oyi mbaɗanni ɓerde Kalidou nde wona nde ɓerde jiɗa kaali ɓernde bonde jogui kaw way famde noon ka ɓernde nde way alsan alfinnatu nayimun kaw Allah wima humi seyɗani Allah alsan sabi Allah hoɗo humtanam ɗo seyɗani anani an kaw goppa ha lewru daña nogase jeeɗiɗi walla jeegom fuɗɗa haalde seyɗani kumat ni guila goho ha ɗon to seyɗani wonno ko testi mbaɗanomi Kalidou Allahu akbar anani mi ƴeewi ɗo mbaɗani ka an alsan de ko Kalidou ɓuurmade an Kalidou ɓuurmade eyyi yonow min alsan min a nafanimi wallahi alsan gueɗeɗen kumo Fouta hay passe min pasatma wallahi hay passe ala aha alsan a nafanimi Fouta a nafanimi Dakar min kay alsan mane naftani min kay mi andino so juldu korko fandimo ma ƴeew peeje ma ha daña koltuno kotirɗa lola arsa ɗum tan saabi beldirɗa e makko kaw an kala ko mbaɗɗa on ko wonko saabi min ko magami kol wonko mbaɗɗa on ko saabi kala ko mbaɗɗa on ko saabi eyyi ɗum kam so Allah lamɗo jaaɓi min kam mbaɗani mi heedra caggal min kam gueɗel tan jeeɗi eyyi Kalidou so ari eyyi mamnode gara tottama jungo kanko tottat kam jungo kanko ko tottat kam jungo te an hono jafnusuɗa Kalidou a jafida e dewal makko bonal ngal mi yaafima hay kanko yaafima kam kaw mari sumade awa bonni wallahi kaw annati fewde ene seeɗi kawa bonnama kaw min mi andani ko kalmi de onon kam o baɗon abrahata kam ko waɗani ɗo kay suuɗi wiya ko wuro ganduma hande ka neɗɗo seyɗani an ka neɗɗo finni usubillahi mina seytani rajim usubillahi mina seytani rajim wala hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim tabbati yada abi lahabin yo Allah suranam seyɗani yo Allah suran min bone en tant que lewru koto julɗo yaafno mi andi min toñi jafnimi mbiya ko tawi jafnimi usubillahi mina seytani voilà min an tan ko ɗiɗa kam ko hande mi jaɓata ɗi fota yaji to on tan min maayi anda karoɗo ɓotu karoɗo